bisimilla mon roɓindu jayndeli moɗon weltare min dañtay kala saaha huccide mon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka talata hande koyɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama inde ko noon manama e jettode serenɓe men jettaka e laal gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppa e sénégal e aduna o foof ha oɗon ɓoro sahu hollude en caggal jam dumo e nder leydi meɗen sénégal no subaka fof bani mon debbo Aissata Ndiaye ne wonne bamo Moussa Niang bam no subaka o waɗi fatabarakallah debbo mo cuuska debbo mo dara xaleyɓe nokku alpha manam no diɗon alaji mamadou Moussa Ly min calminima en mbi yo Allah ɗumina barke makko amin ya rabbi tasene leer makko fatabarakallah ɗum nde wonnon ko gando Allah alani édition spécial en meɗen waɗi ɗum ɗo il faut jotodiral makko ceerno Saydou Nour Tall non tigi ndemo gummoro fergo mabɓe o e ƴetta totta o e ƴetta min dello cuulel son goppiguel caggal o mbawi yettade aɗa woni sar alaji mamadou Moussa Ly wadda daara won ko jogui ñayɓe daara timmi cagge on ji feggeren ɗum ko or 24 karat woni ɗo Aissata Ndiaye itti waɗi e fatabarakallah min calmini min juurima min ñaguimo duwaw onon kala heeɓiyankoɓe Piindi TV tawtaɓe nder e bawol leydi yo jaam e cellal kisal Allah wone moon amin ya rabbi baw ko ɓuri tentude hande fatabarakallah Aissata Ndiaye goppitogol ɓen koninkoɓe jeeɗi ɗo leydi Sénégal ene wayno tigui haaɓe tawe nder jogue jayndeji leydi Sénégal kono tigui on fannu dawrugol o paaka caggal jayde las udditidama jayde las e oɗo subaka ɓe garti tigui ganduɗa koye ɓeɗon jeeɗi ɗo ɓe ganduɗa tigui wonnoɓe juuɗe MFDC mouvement des forces démocratiques casamançaise wonnoɓe juuɗe Salif Sadio Aissata Ndiaye ɓe mbi ko soulagement national caggal tigui nde ɓen goppita hanki o ene wayno noon ganduɗa ko jonte tati woni koɓe mbaɗe juuɗe ɓeɗon roɓe laaɓe joni noon ɓe goppitama wiide jayde las jayde l'observateur ɓe garti tigui e oɗon négociation walla mbiyen ganduɗa tigui on maslaha hakkude laamu leydi Sénégal e on MFDC nde ɓe wi ko les coulisses de la libération de cette otage oɗon film noon holno ɓen jagguirino kono kay holno gonino e juuɗe ɗiɗon rebelaji kono kay holno rebelaji gondirno e mabɓe e ganduɗa ko ndeɗon jonde hakkude tigui Salif Sadio e ardiɓe laamu leydi Sénégal ɗum ne tawi helle jeeɗi ndeɗon jayde l'observateur Aissata Ndiaye Macky Coumba Thimbo natal makko teɗon alhaali on formation prochaine gouvernement ene wayno noon Macky Sall ɓe mbi ko face à 3 ene wayno oɗon nécessité sans ude ganduɗa tigui ɓeɗon jagorde kono kay holko wayi jibinande gartam laamu leydi Sénégal kono kay e ɗiɗon sungoji législative ti jaaɗi ɗum noon foof ɓe garti hen kamɓe jayni hen koɓe l'observateur jayde enquête ɓe mbi ko les calculs du président Macky Sall nouveau premier ministre ene wayno gartirgol on hoorejo jagorde poste premier ministre sifinde Aissata Ndiaye artirama guila sappo lewru décembre joni kay heddi ko Macky Coumba Thimbo suɓo o tigui ganduɗa ko on poɗɗo ganduɗa ko ardade hoorejo jagorde holmo jogori wonde ko ɗum de woni koɓe loski kamɓe jayni hen koɓe enquête caggal kan ɓe garti oɗon crise scolaire le poker menteur de l'état 69 milliards copreje CFA kono ha joni de pamodiral artani hakkude jangguinoɓe e gurlamu leydi Sénégal jayde gendiri le soleil natal makko kanko hoorejo leydi Sénégal Macky Sall e ngal ɗon cifodiral partenariat renouvelé hakkude kay gomu Union européenne e gomu Union africaine ɓe mbi ko pourquoi on sommet UAE ene wayno Macky Sall président de la République du Sénégal kono kay hoorejo Union africaine wondude Charles Michel nata mabɓe taweteɗo on président du conseil européen kamɓe kala ɓe gatti hen hono cifodiri kono kay holko wayi jibinande gartam e leydi Sénégal kono kay e dunde Afrique kala croissance prospérité partagée wonde stabilité nden ka duumike e nder ganduɗa ko Afrique banggue hirnangue ɗum woni ko arti jayni hen koɓe guindirde jayde les échos e oɗo subaka recours mo ganduɗa tigui en annulation e oɗon cas majorité mo ganduɗa tigui en tawe to ganduɗa ko Bengelun cour d'appel mo Kaolack Aissata Ndiaye waɗi prévoir ganduɗa kay ko limtude ɗiɗon voies sumgoji ganduɗa tigui bannoɗe to diwan mo Kaolack ene wayno oɗon cour d'appel ko kañum tigui waɗata siégé ɗum ko ɓoyata e oɗon alhaali oɗon cas mo ganduɗa tawete to ko Youssoupha Bengelun candidat déclaré vainqueur ene wayno kanko tigui waɗi créé scandale holko saabi ɗum ne limte saabu tigui ganduɗa ko o tentini polgu makko kono de on cour d'appel wi ko ma limto ganduɗa ko ɗiɗon ganduɗa kay ko voies gam kay andude so tawi laaɓi walla laaɓani Macky Sall e gartugol ganduɗa kay ko maire mo Médina oɗon biteɗo Bamba Fall o wi ko caggal nde widde président Macky Sall ene wayno ko haalnimo ko naate e hoore makko on wayno o arte hoore leydi Macky Sall woni sababu o wi hanki o heeɓi notification président Macky Sall waɗimo nommé ministre conseiller to présidence jayde Vox Populi ɓe gatti koye Mohamed Diagne porte-parole ministre de l'éducation nationale o arti alhaali oɗon grève enseignant ji mbaɗi o wi ko aucun des deux cas n'acceptera d'endosser la responsabilité d'une année blanche hay goto tigui e ɓeɗon caggal tigui nde guere ko ruuhi Aissata Ndiaye gueɗe bannon kono kay o holliti wona ministre de l'éducation wona tigui ɓen jangguinoɓe hay goto mabɓe ganduɗa tigui jaɓata oɗon année blanche ɗo e nder leydi Sénégal holliti noon 101 387
temedere go ujunere pawɗi temetate capanɗe jeetato e jeeɗiɗo taw kay ko jangguinoɓe leydi Sénégal ko kayumen te ganduɗa ko peccata oɗon masse salarial Aissata Ndiaye mo 1,5 ujunere paw ganduɗa ko piccal temedere capantati e 4 milliards ɗum noon ko kala e lewru ɗum woni salaire aji mabɓe ko yaltinte foof noon atti hen ɗum ne tawe nder nde ɗon jayde vox pop jayde libération no kewɗen wiide so wona scandale tan ko révélation toto Guédiawaye ɓe mbi ko bambula fonciére e oɗon littoral mo ganduɗa tigui to banggue filawoytoɓe ko liti noon ɗiɗon conseiller ji municipaux ɓe ganduɗa tigui jeeynoɓe nguɗon laamu yaltugo e oɗon département mo Guédiawaye wondude tigui e oɗon ville kañumen de woni peccuɓe ndiɗon leydi tawtendi toto littoral mo Guédiawaye ɓe mbi ko membre du pouvoir jeeyaɓe laamu ngu kañumen kala wondude opposition moni kala heeɓi e suuñde walla mbiyen e heeɓi e suturu ɗum ɗon ko wiyete notification mum wonde de ana jeeyama e ndiɗon leydi feccani caggal kan ɓe gatti oɗon gorko biyeteɗo Mouhamadou Sougou Aissata Ndiaye baraɗo e oɗon parking stade Léopold Sédar Senghor ɓe mbi foof de ko probléme 500 francs nde oɗon ƴukkimo kiɗon laaɓi Aissata Ndiaye o wi komo woya o wiya juumi a waɗi ka forani wadde saabu min mo ƴukkuɗa laaɓi o on mo payduɗa ham kono wona min wanma ko waɗi o ene wayno oɗon jooɓiɗo fitan makko yetta tin ganduɗa ko suuti kongi e oɗon arme blanche mo wiya yo addu kono kay o holliti o werli ɗum koye nder gueyi ndeysan jayde quotidien le quotidien arti e nder mbundi oɗon équipe nationale leydi Sénégal kono kay tenti nder oɗon tanière ɓe mbi ko la tanière au cœur ene wayno oɗon décret Abdou Diallo engagement écrit de Sadio Mané wonde foof noon ganduɗa kay ɗum ko softinoɓe kono kay ko ɓeydino hokkudeɓe cuusal haaɓe tigui gara e nder guel ɗon kawguel ɗum ne tawi nder hello jeegomo jeeɗiɗo ndeɗon jayde le quotidien caggal kannaɓe garti tigui e oɗon otage uji kono kay ɓe garti toto weeli gara privé d'examen blanc élevage ji CM2 kañumen tigui mbaɗi marche wadde protesté kono kay hollude tigui ñaññere mabɓe ɗo hannde ɗum ne tawi nder hello ɗiɗema nden jayde Madiambal Diagne jayde coftal belle stade Aissata Ndiaye ɓe mbi hande novelas ala hande kay a yeɓata novelas hande ko 8e de finale aller ce mardi ene wayno ko ganduɗa kay ko Ligue des champions ma yuɓɓine oɗo kikiɗa la maison blanche les merengue ko kamɓe tigui jilloyto to Parc des Princes huccodirde e Paris Saint-Germain ɗum ko kiiɗa hande o tigui wonata ɓe mbi ko Guardiola e City ko kañumen tigui jahata jilloyo toon to tigui Sparking Moscou ene wayno ko kamɓe tigui pottita ene wayno ɗeɗon pottite kala ne cabba hande kiiɗa Neymar hakkude mum e Benzema Gana e Diallo débuteront sur le banc ene wayno kamɓe kala ɓe jahata partant ɗum woni ko winda e ndeɗon jayde stade Aissata Ndiaye Edouard Mendy 4e africain vainqueur de la CAN vainqueur de la Ligue des Champions, vainqueur de la Coupe du Monde des clubs. Min tawi nder hello jeebo mindi trophée ji mum fof e yeeso mum woni ko tawta nder jande stade ɗum rendi woni ko sifa e kelle garande jande leydi Sénégal e oɗo subaka talata non tigui Moussa Niang yo jogoro jaam en mbatta sona uddide hello wongo Moussa Niang fanude ɗum tan e soldeteɓe ɓeɗo haade ɗum garene littoral mo ganduɗa haalama joni nane ƴetta ina waɗe pecce walla mbiyen waɗama pecce ha paari Moussa Niang hande ƴette yeeye prix ji ganduɗa ko prix ji ceerɗi ɗi ganduɗa a wawata ni andude Moussa Niang joni namdete ko beele enen ɓe ganduɗa en cuwa taw dañde galleji est ce que ma en dañ ko ɗon woni namdal ngal Moussa Niang saabu hande ko ganduɗa ƴetta koye diwan mo Guédiawaye ɓiɗɗo Guédiawaye kaɗama ɗum woɗɓe ƴette totte ɗum ɗon aɗani welani ɗum ɗiɗo ɓo woni Moussa Niang oɗon banggue kala maɗo toon kadi ko tampere gaddanta hoorema saabu ndiyam ɗam gueejo dañi ko brise mo ganduɗa moƴƴani e fer ñamat fer Moussa Niang ko galleji namdoto pour made tan ko ne wawi wiyede ko kalis kewde pour daña mango ganduɗa ina wawa darade seeɗa saabu matériel mo mbaɗɗa hen bonat Moussa Niang frigo a ɓoydata hen télé a ɓoydata hen Moussa Niang ñamat jamɗe ɗum ɗon yo yimɓeɓe goppit hen haqqillaji no fewi yidɓe sodoyde toon ɓe walla waɗoɓe ada pour dañoyde toon terrain ji Moussa Niang exactement littéral o Aissata Ndiaye ko ɓuuren hulɓinani so ɓooyi ganduɗa ko jeunesse o dañata to waɗi ganduɗa ko woni gueɗe mum saabu sa daari banggue Dakar o ga corniche o ene wayno koko gasi ha laaɓi yeeyama saabu sa daari feccen hen wona ɓiɓɓe Sénégal naaɓe koɗi hen ko ummiɓe caggal leydi mbaɗi investir mbaɗi hen ganduɗa ko sa daari hedde Mermoz Guéye to Aissata Ndiaye cikkata wona e Sénégal gonɗa jiira ko tubakoɓe jiira ko arabeɓe kañumen tigui mbaɗi investir toon te pourtant gartam ɗam wonanta gartam leydi Sénégal la majeure partie de ces bureaux wona ɓiɓɓe leydi liggoron ɗum noon wona gartam men te aussi ko ɓiɓɓe leydi jeeyiɓe ɗum noon laamu yeeyiɓe ɗum noon pourquoi pas ɗum ɗon mo ganduɗa ko gonɗo Guédiawaye oɗon littoral waɗe conservé pour les générations futures
futur arɓe ton fof sanciji kewɗen mbawi waɗede hen goɗɗum no wawi waɗede hen taw gartam ɗam wonno ko leydi Sénégal pour par exemple so waɗama ton ganduɗa ko des entreprises e gueɗe baɗe noon woni liggorɗe leydi Sénégal pourquoi pas ñanden jeyde besbi wi ko ganduɗa ko banlieue bon lieu wonti ganduɗa kadi ko nokku goɗɗo banlieue no wano hanki change hande woni ganduɗa ko vraiment laatima Dakar ko woni hande ville de Dakar ɗum woni ko tawte Guédiawaye ɗum woni ko tawte ganduɗa ko Keur Massar gueɗe banno donc waɗe conservé wonna gartam leydi ndi min ko ɗum jimen wona feccede mon fone na ƴeela mum te kala nawɗo ƴeele mum yeeya ɗum ko ganduɗa des étrangers en tout cas ne yurmini ne hulɓini musaña banggue goɗɗo payeten woni ɓe ganduɗa goni soldeteɓe woppitaɓe ɗum ɗon ne ko welema tan yimɓe dañata hen e yettere Allah saabu hewɓe kulino mataw jeeɗiɗo e mabɓe ɗe goppitama paati e koreji mumen walla ma duttito e liggey mumen musaña kono kadi koko ganduɗa yimɓeɓe kulino hen yimɓeɓe dañino hen kulol no fewi saabu ko banggue mo ganduɗa ko banggue baɗɗo sensible ngal ɗon banggal saabu Casamance koko ganduɗa probléme mo ganduɗa andaka holko saabi ha joni ina jokki guila enen jooɗiɓe ɗo ɓe en suwa taw yiide aduna ha hande sukaɓe men nani daari koko ganduɗa yete ina foti ƴewtede no fewi ƴeewe no yewtidira hakkude mabɓe gasa walla ƴeewe holi solution ji ƴetteteɗi musaña solution ji ƴette ko wayni gasa saabu nder Casamance ko dañi toon ko diluji dañdi toon ndi musaña ko watte toon ko fo hay goto wawa haalde ɗum saabu leɗɗe ɗe woni no wiyete kadi ko lekki wiyeteɗe leɗɗe ganduɗa nana liiɓe toon ina ƴette ina nawe ko ganduɗa musaña saaha foof hay huuɗo ɗayno wiyete huuɗo ɗayno ko musaña ina reme toon goɗɗum diluji ganduɗa nanu nder toon musaña tawa hay soldeteɓe suusa jettoyade toon ɗum ɗon ne kadi koko ganduɗa ina foti ƴewtede no fewi musaña exactement alani ndeysan halifaɓe diine ɓe kaali hen surtout Alaji Abdou Aziz Dabakh Malick o windini hen ganduɗa koye duuɓi makko saket la paix en Casamance jamo artu Aissane Ndiaye guiley Augustin no wiyre Diamakhoune Senghor Augustin Diamakhoune guilende aɓe tiwa ardino ɗum noon ha hande wonti Salif Sadio mais kala nde ganduɗa ko laamu Sénégal tan ari wadde attaqué yidde ganduɗa ko oɗon trafic illicite de bois e gueɗe baɗe noon par ce que Casamance toon ko ressource men won toon dara ɗeɗo leɗɗe tiwa ne mbawi wadde men servir mais ittene yeeye taw gartam kam wonanta ɓesgu leydi ni gartam ɗam wonanta ni ɓesgu Casamance e hoore mum une partie ganduɗa ko heede banggue wiye ne waɗa s'approprier e bien ganduɗa ko domaine national e gueɗe baɗe noon hande mi sikku ganduɗa ko pluviométrie gonɗo toon au sud du pays ko sababude ɗeɗon leɗɗe hokkiɓe ɗum noon an ganduɗa ko dara 6 mois walla 8 mois taw toɓene toɓa dartaki tiwa joman galleji en les agriculteurs ɗum noon fo dar projet ji kewɗen mbawi waɗede hen taw ganduɗa wona suppude leɗɗe e gueɗe baɗe noon par ce que sa yi ndemɗam ne tello toon ko sababude leɗɗe gonɗe toon ɗe enen ga en ngala leɗɗe kewɗe ɗum tagui en keɓani ndiyam kewɗam donc toon to waɗi leɗɗe kewɗe en keeɓi toon ndiyam kewɗam ɗam noon ndiyam poɗɗen wadde profité par ce que ndiyam toɓo bon ko wawi jibinande leydi ko walla mbiya keccol ngol hokkata leydi ngol ngol ɗon keccol hokkata ganduɗa ko jinnaɓe walla hokkata ganduɗa ko ɓesguli gonɗi toon ɗi ko guuri franchement mi ronki famde une minorité et armée sénégalaise no wiire ganduɗa ko auteur mum walla mbiyen ganduɗa ko e karallagal mo gueɗe baɗe noon tu vois wona question yaade waɗaɓe exterminé walla gueɗe baɗe noon mais bon remettre l'ordre a haali haala joni joni savre nde des hectares ɗum ɗon remete ene waɗe transporté fade caggal leydi ene waɗe transporté fade à l'intérieur du pays e nder Sénégal fof donc est ce que ɗum noon ko jeunesse mo ganduɗa ko consciente jibinano Sénégal janggo e jaam te pourtant nde mbiye les Colombie les Mexique e gueɗe baɗe noon ko kañumen goni les transporteurs e gueɗe baɗe noon donc sa yi délinquance gonɗo toon o hande délinquance ɓeydude Sénégal o chanvre indien e jeeya hen te chanvre indien so haalama Sénégal on ne va pas oublier bon voilà ɗeɗon guese ɗe menen noon tigui Moussa Niang ina reme toon leɗɗe ɗe ina liiɓe ko ganduɗa yete ina rewa hande hakkude ummo Casamance rewoya Gambie walla ummo Casamance na rawoya Guinée ɗum ɗon foof koko ganduɗa hande ina foti ƴewtede frontiére uji Moussa Niang ɓeyde sécurité o e frontiére uji Moussa Niang ha tiiɗo ha ganduɗa ko heewi wawata yaltude to fayaga walla ko way noon kamɓe dal goɗo heede ngal ɗon banggal kamɓe gandi noɓe daroto e noɓe mbaɗirta ha ko way noon ummo ɗon koyɗi konngudi guddeten roɓindu jayndeli meɗen oɗo subaka talata hande ko tutte wonadi janggo sallahu lamdo jaaɓi bani moon debbo Aissata Ndiaye wonno bamo Moussa Niang heɗen ene banggal caméra ko Mansour Sow alias Thiate e wondude Ibrahima Thiombane Mamadou Cissé e Oumar Ba